Mohamed Lamin promoteur culture ande boyɗon haala gawodere en gari en gillake artiste jo goto wonti Bache d'Amérique lendi jurunano Bache d'Amérique et peut être meɗa yidugo ma ko wande kamin gari gawodere min gillake mo. Salamu alaikum Bache. Wa alaikum salam. DJ Lamin. Okay. Jaɓɓama min gitti ɓe jaɓɓe ko noy min tawri on Bache d'Amérique. Alhamdulillah. Jonde gawdere ɗo belina a jutta fu yende on ɗo abda tomugo. Okay, min gari hebgo gima kesi ha do ko nandi bana YouTube no kado kam noy ko man fanne ma do reclame gimi kam dum taskani nabe kadi ko warta do. Bon, mi yiɗi mi yecca fanen taɓe hafa kugal gimollo na kugal jawal. Nanga mon yigo ɗo wayri yimugo on wi'a jeni non. Gimol kam ɗo wara min no yima je bangle ka juro amma je album bo sai be hakkilo. Okay. Bon min getti on kadi tan mi fanden Bache d'Amérique won be gawondere garwa marwa won nyaade pat nga wara mari sema ko YouTube min juddo ndara o taskitino bo kesu ma ko do wara denon ta jawon kadi amma je bangle kam don mi tamoto kanjum ngarta ndara ha bawo